assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto fo inde mun e yettode mun weltare kadi arde huccide mon yenna e émission mon yonta hande e nder Pindi TV somi ummima ɗon yenna mi rokka konngol comme no waɗirte ni saaha kala yenna yaadiɓe am e émission he calmodira e bandiraɓe mi bismimama on kollito mi salminima kadi a yewnama no fewi min ɓuri yewnude moon adi fof salamu aleykum bandiraɓe yeeɓe yonkoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini moon onon fof inde moon e yettode moon to gonɗon e to gonirɗon mbiɗa andi on jowni kam mais komin ɓuri yewnude moon ko haajuji ɗi tan jagguno kam mais wona e hunde saaha fof inchallah mon jiyam ɗo en mi salmini kadi Wourossogui no fewi go fof inde mum e yettode moon mi accani mawɗo mi accani cukalel mi salmini kadi joom galle o Daouda Moussa Dia e directeur galle o Abou Samba Diop e technicien ji wonɓe caggal ɓe fof mi salmini merci beaucoup a jarama a wiyama bisimillah Salma mi salminima ايوا السلام عليكم سلمت عليكم اولاد موريتاني mi salmini bandiraɓe fulɓe fof goto fof indema yettore muɗum e min gari addande on tem kesso inchallah mi salmini dolu Amel Samba pari Fouta ngara jiya ko ta jewna machallah shukran Allah a jarama Salma ko noon Mauritanie notre Mauritanien national mo Sénégal somi ummima e Salma mi rokka konngol yenna jaari wiyeteɗo Bayla Boɗejo borom hawre mi salminima ko noon tigi mi salminimama Raky o wiyama assalamu aleykum rahmatullah on calminama on juurama on beltanama kadi o ñaganama Allah moƴƴere on mbiyama kadi min gartiɗi kadi ko hesɗi on jii kollito onon namdonoɓe kollito arti on jeeri Allah e mawɗo on calminama a jarama ko noon jaari no waɗirte ni saaha kala chaque semaine min gaddana on numéro kesso woni thème kesso hande noon on jii plateau deuxiéme numéro amen entre nous hande émission ko entre nous ko koye nder amen tan min mbaɗi kadi thème o ko thème wiya jonge sa nani jonge noon ko gueɗe gandanɗa koye suudu ko ɓuuri hen hewde ko rewɓe ɓe mbatta ɗum gonga ni thème jonge wiyete ko gueɗe rewɓe astuce aji gandanɗa henna ko welnata dewgal debbo ɓuuri hewde wadde ɗum henna saabu sen kaali jonge kalten ko gueɗe cuuray en gueɗe ko heewi hen dal ɗum noon haade mi nadde thème o mi rokka konngol yenna yaadiɓe am ɓe kalna en ko woni jonge e astuce aji jonge kadi ko heewi hen dal mi hokka konngol yenna Salma ko woni jonge ko woni jonge ko yorde yitere kala pular wona yorde yitere woni jonge debbo ne foti yorde yitere en tant que debbo yitere galle Salma o nande baɗɗo jonge noon aya no jelirtini tan o jooɗa haalde jaam an yorde yitere so gorko ma arti liggade jabbaɗamo dokkama haala belɗo mo heppa ko jippoto ñana wonde yo mo heppa ko artata galle makko par ce que hande debbo min ne préparé me goɗɗum kadi yawana artude ewa ko noon ko ɗum woni jonge kadi ne heewi façon ngaji des ene heewi façon ngaji wallahi Mauritanaɓe ne gandi jonge de wallahi toon jonge heewi toon jonge heewi ga anda jonge Sénégal naɓe ganda jonge mbaɗa rewe rewɓe donc holko gandu men caɓar daraba toila tie sénégalais aɓe gandi sénégal naɓe ko gonga kollito jonge sa wiyama jonge holko nanata e jonge woni madame Sy kadi dal natanamin hen dal no fewi ko woni jonge woni yorde guite no Salma wini sa nani jonge holko ɓurɗa jaggude woni jonge beele jonge ko e nder suudu tan walla jonge ne heewi façon ngaji ko woni jonge bon Raky a jarama
jongere yeewi façon jongere woni nder suudu jongere woni caggal suudu jonge wolof wi ko ëmb na lu bari hande sa wi ara waɗi jonge e banggue gorko ma tan nder suudu toon ɗum mbatta wone rew mi nder suudu tan mbaɗa jonge so jalti bowol mbatta jonge mais jonge nane suudu mais ne foti wonde boowal sa waɗi jonge a holli ɗum gorko ma nder hollu kadi boowal aɗa waɗi jonge ɗum ɗa konngol ngol no mbirtumi plan ni danga fees della sa place aɗa heewi placement aɗa jooɗe placement aɗa jooɗe placement a bon jaafoɗon mo woni konngol c'est limité il faut mi haalum e wolof bon jonge salma wi ko gorko ma jippima aɗa foti jaɓɓade ɗum e visage bello jala moosa jabboɗa ɗum pijana ɗum jalna ɗum kokka ɗum ndiyam to jogui sagu ƴetta sago nawa nder suudu jeɗanamo ndiyam naata nder lootamo hawlaaɓa jaltina comcumoko poppamo ɓornamo comcumoko mbaɗamo no bébé ni tan mbaɗamo no bébé ni somo jogui sukundu peñanamo waare peña machallah koyɗe ɗe saaha far foti lawɗi ɗum mbaɗa pédicure manucure par ce que gorko foti toppitede sa toppitani ɗum nder galle tan ma yi toppitiɗo caggal gal jonge ene yaade kadi affaire aji rewɓe wona cuuray tan cuuray wona question de jonge cuuray ko welnude suudu ma e galle ma ɓurnu ɗum dal ittude hendu bondu ngu en fait ɗum wona jonge tan jonge ko sooda comci mo gandanɗa mi taƴanima koli to mi taƴanima mayen gartu toon mais a haali jonge suudu e boowal hol différence foti dañde toon jonge nder suudu ko eɗen gandi ɗum mais jonge boowal kadi holno debbo foti waɗirde jonge henna to banggue boowal bon jonge boowal ere heewi kadi façon hande wonen eɗen mbaɗi jonge nder suudu men mais eɗen mbaɗi complexe hollirde jonge waagal mum boowal kersa manam hande hay gorko mum so tawi aɗa noddanno ɗum bébé so woni boowal rawa koye inde mum hersat par ce que min mbiyawi debbo sa hirsi tan jonge ma ene manki debbo so faate cadre jonge gacce ala ɗum entre gorko e debbo mi yiyani complexe poɗɗo wonde ɗo en fait oɗon poti wowdirde ha gandanɗa complexe o iwat mbawon wadde partage beaucoup de choses hay so il y a beaucoup de monde onon on gonda on mbaɗat dundu ko non ton ko so a jaɓɓomo nder yimɓe ɓuusoɗamo e nder yimɓe so jari so jooɗima e nder yimɓe taw mo jooɗoɗa e dow koyɗe makko jarankal holla gacce watmo charme e nder yimɓe hollamo ko an jeeyimo il faut mbaɗa ɗum kadi sa defi a defti ene waɗi no pawirta bottari ma ene waɗi no pawirta hirani ma wona adde tan mbaɗa bool baƴ aɗa fawa do bool ma seesa berta nokkuji ma jooɗi mbaɗi classe fawa mouchoir uji ma torsonaji ma mbaɗa décoré ha yooɗa hay sa ala hande holno pawirta tan gorko ma so yi welto hay so ñamani so ari tan a noddimo arkirtoɗen walla ar gottoɗen so timi en tan rendu heewa hay so welani gonga ma Diary en ji oɗo saaha moni fof so fini wiya ko jeeyo professionnel en matiére banggue affaire de jonge en eɗen jii ko hewɓe so pini tan mbiya ko min mboɗo andi woni gueɗe saaha ɓe pewno produit ji ɗi gandanɗa sa hutorima ɗum hande addante ko caɗele joni jinmi andude hol façon ji produit ji jonge ɗi ganduɗa hen yimɓe ne jeeya ɗum an commencement ma il faut mi jotto sabu min mbiɗa yiya kala ko jiiɗa ɓeyda andu fewani aran ko tagi mbiɗa fewani sabu en waɗi en ɓalli munen ko mbiɗa produit ji ɗi en waɗi en ɓalli munen en jaaɓi ɗum en waɗi en ɓalli munen jaɓani min sikkanno jonge wona pour ɓeyditade an personnellement aɗa wawi wadde jonge hoore ma mais bon ɓeyditade peut être bien wona yimɓe fof mbawi mais ɓeyditade est ce que aɗa andi waɗi conséquence non won yeeyoɓe produit ji moƴƴi
en waɗi produit chimique kadi mboɗo andi hen yenna won yeeyo mboɗo wawi sittude les astuces de Maya nan ɗo henna fa séduction nan ɗo stamipol nan ɗo stamipol nan ɗo oɗo ngaka blende joom suudu mon ɓe mbaɗi toon fatel kamɓe fof te ɓen ko c'est dermatologiquement testé par ce que ɓe mbaɗa testé ɓalli mumen mais wonɓe gandanɗa ganda mais reki gara reki ka namdir kam ka namdir kam farmi haalamma non mi salaki ko miiɗa ko mbiɗa o aduna ko ɗum ɗon à chaque fois yiyat ko moƴƴi jiya ko boni mais fof wawa moƴƴude fof wawa bondude mi jaaɓi hande ene waɗi e mbima ne mbawi taw mbawa en waɗi kadi wawɓe ha hande ne mbawi kono debbo kanta debbo rek an wawi wadde fabriqué hoorema taw goɗɗo ƴeewoyani banggue goɗɗo kadi mi haalama jonge mi haalama salaki ɗum jaari mais des fois il faut que ko wiyete najna joom galle ma naña an personnel wawi nañude hoorema sohlani astuce non aɗa wawi wadde jonge mi faami ko jiɗɗa ko mbiɗa ɗo ko a yaw rek kono mami ari hen ok mami ari hen saabu hande mi heeɗimama kala ko jiiɗa comme guilay meɗen a fof rawa kerambolo ko somi yitte amen hande gongani komi baylo boɗe kono holko ɓeydi hen wona ko gonga tan kaldat hen ko ɗum ɗon hande gorko ma ene waɗi worɓe mbiya ko ɗum ɗo weltintami jaafoɗon kam noon mbiya ko ɗum ɗo saabu enen halpular holko kaɗeɗen haalede sonano ɗum en mbawno haalde ko woni hen ko foof hayso au moins en dewino hen so woni hande ko célibataire hay so wiyama haala hen ma kanko hay so yiɗino haalde so haalama so haalima yimɓe mbanmo libité kam mbiya o ko célibataire ko andi ɗum mais tant que marié hay so mi ñalawma goto ndewmi hen kam mi rewi hen hande jonge haade mi arde banggue ɗum ɗo produit ji jonge min mbiyam ko debbo e gorko ayno debbo waɗiri jonge ni gorko noon foti wadde jonge hande waɗi worɓe so debbo mon yaha salon kamɓe nawara ɗumen so debbo mo moori arti hay so yowaɗa ɓe mbiyata yooɗi kala ko mbaɗɗa kamɓe haɓe belti hen saabu kamɓe haɓe jiiɗi rewɓe mabɓe nobi ɗum mbaɗi jonge kono ene waɗi worɓe kamɓe mbiyatma ko gorko debbo tan foti wadde jonge non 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 ɓe mbima junngo woto non non mi arat hen tan ko hande mi arat de min a waɗi anticipé question goɗɗo jimmi wiide ko adima question mo mi diwti ɗo mi adi posé question mo gandanɗa kañum junnomi posé ma mais continue eyyi kono hande ko mbel ko sotti e defsi rek a faami minen mi jogori yejjide saabu komi kewiɗo ɗo gorko ne waɗi jonge gorko waɗa jonge debbo waɗa jonge kadi hande enen to tolni ɗon ɗo pourtant nden yimɓe yummiraɓe nden ɓe haɓe waɗanno produit ɓe ɓuuri wadde naturel e hande maɓe madata moɓe jogui hande ɗi nden holko ɓe mbiyatma aldaki condi jomumen so woni hande saɗa rese walla goɗɗum wiye yo jomum yaha ƴewanma yummiraɓe moccanma condi ndi kono hande ayi en waɗi ko mbiya cristal walla mbiya lem te waɗi yimɓe ɓalli mum mbaɗi allergie produit chimique uji ɗiɗon moƴƴani mais mi sikki rek ene waɗi comme mbiɗa ɗo fat solution ɓen min mi nani ɗum ɗo munen saabu mbiran kam hay somi dañi gorko hande toon paani kadi min personnel hoore min ko mbiyaɗo jonge hooram mi yiyata hay goto mi fewnata hooram dal ko gonga a haali gonga ɗon kadi ko gonga ko mbiɗa ko debbo no foti wadde jonge mais so tawi a dañi possibilité eyditorade ganda noon wirte aɗa wawi saabu ko jamanu o tolni ɗon ayi ko kalɗa ɗo ko fof ko gonga banggue produit ji naturel mamiraɓe amen ɓe adani ko ɗum kutoto noon ko gonga mais hande ko jamanu yetti ɗon saabu oɗon gandi hasko an aɗa waɗi jonge hoorema worɓe ɓe wone worɓe ɓe belani wadde satisfaire wone worɓe jiiɗi ko tout le temps yenna aɗa doga e caggal maɓɓe aɗa waɗa aɗa tampa ko ngani aɗa foti tampude gorko mais ko jamanu o tolni ɗon hasko gorko ne yinma ha maayi des fois a yiyan won suka debbo goto tan wonma jahal fof kadi koye jonge cikkumi jeeya donc wonani min pour min o aɗa ɓeyditoro kolito mais mi haalama est ce que aɗa hen waɗi ɓeydita hay ko naturel mbay noon Allah waɗi ɗumen noon kañum gorko mo kuccidi foof nani hayso ko dar ɗum gorko waɗat barde gonga ɗum mi salaki mais ko kalta ko e ko kalanmi ko banggue an banggue neɗɗo e hoore mum kalta min ko banggue produit ji kalanmi
bon limi namdade kadi en est ce que wona worɓe ɓe kadi saabi yimɓe ɓe rewɓe ɓe ene waɗa kala ko gandanɗa henna juste pour wadde weltinde worɓe mumen est ce que a sikkani kadi worɓe ɓe ene saabi ɗum henna woni pusde rewɓe ɓe naata to gandanɗa so ɓooyi kadi addanta ɗumen henna probléme aji caɗele adi fof min guitortomi wonen rewɓe wona worɓe mumen pusat ɗumen e waddu en tant que femme min en tant que femme a fotani fadde ha gorko ma yiɗa ere waɗa imposé puɗɗa wadde ɗum aɗa foti wadde gorko ma sadi miijo yo taw ana waɗi ha sabu anani pourquoi pose mi on question sabu a dañat joom suudu ma au lieu que no jaari haarini ni toppitoma waɗanma hunde fof kono wondahama goppa noon ha hande sa resi ono salma en wadde jonge en biya ene ummo ene kangen koye munen ko poran wadde fon mbaɗa ɗum no toon paami tan aɗa andi guidirimi koye rew mo gandanɗa woni en padani ha worɓe mumen jiiɗa walla kaala walla mbaɗa genre hande série goto yalta yiye raki hande ene waɗi jonge tan gorko wiya hakkama baga no mbami yidde debbo mbaɗa jonge ni tan an mbaɗa fippu mbiya darmi nem fuɗɗo waɗoyti ko o waɗata ko raki waɗata ko non non wonen rewɓe en tant que femme sa wi ka femme a naata e dewgal no salma wi nanni debbo mbaɗɗo jogue yorani tere mbaɗɗo jogue a yorani tere a hersata gorko ma ɗum woni ko kalminani par ce que hande rewɓe waɗoɓe ɗum ɓe min mbiyami ko gacce heddiɗo on te debbo a fotani hirsude gorko joom galle ma sa hirsi joom galle ma tan a watta jogue jafuɗon terme o mi wawa haalde ɗum mi jiguin hade waɗde jogue il faut gona ɗum ɗon par ce que sa wona ɗum ɗon a wawa waɗde jogue non non mi faami a faami hande debbo no mbimi nane ni wonen ko oɗo wi ko jaari wi ko cohlani hande des produits pour wadde utiliser a faami aɗa wawi wadde attiré gorko ma autant que a waɗani utiliser produit wonen kadi worɓe produit ji ɗi eɓe jiiɗi ɗum à chaque fois kamɓe ɓe jiiɗi hande sa holliɓe oɗo semaine ɗum ɗo semaine gonɗo ya holluɓe ko gandanɗa ɓe guurano ɗum a faami chaque jour normalement chaque jour aɗa foti addude astuce mo gandanɗa kanko meeɗa wuurde ɗum e ma woni e ma woni e goɗɗo foof chaque jour aɗa foti no wiyete ni wadde mo jombal ha gandanɗa so yalti kanko hay debbo goto watta fukka e guite mo hen ko an tan kalto yeehi haqqille ko nokkoye ma kalto jooɗi ko an miijoto ɗum waɗata noon hande aɗa wawi wase wadde utiliser produit donc mbatta tan cotta tan ko ɓornoɗa hande nuise hande kadi min mi woni rew ko nuisette tan ɓorno debbo normalement sa wi wadde joni wona nuisette tan poɗɗa ɓornade par ce que nuisette hande en ƴettuɗen ɗum koye tubakoɓɓe mais enen jogui réalité ji men mais ne waɗi worɓe jiiɗa ɗum de ne waɗi worɓe jiiɗa gude ɗe wonen eɓe jiiɗi ɗum aɗa andi worɓe aɗa rem haalama kala gorko biɗoma mi yiɗa nuisette yimɓe ko ɓeeco tan 2 semaines a ɓornima ɓeeco won jour goto gonɗa nuisette mi yademana nuisette temɓe nayyi ɗi de nuisette si nuisette yala baɗɗi sexy ɓeeco si ɓeeco yala ok ene waɗi différence aɗa andi gorko so wi mi yiɗa ɗum c' est parce que ko ɓorniɗa ko o yi yooɗani o fuɗɗima sottima style mo ko ɗum tagui mo wi yooɗani kadi debbo waɗat polyvalente sax merci hande sa ɓornima ɗum janggo ƴew ɓurɗo par ce que hande wiyama hakkude ma e gorko ma fotani hirsu ɗum mais an sa sood nuisette o sooda hande nuisette mo gandanɗa ya ɓorno tuuba ene waɗi o garɗo poa hen robbo nuisette kam moom nuisette kay aɗa wayno mawni ni mais hande ɓorno nuisette mo gandanɗa moye loolu a fami gorko ma so yima weltoto nuisette kay a wiyama nuisette sax ko nudité presque nudité tan ɓorno ko gandanɗa moye loolu ɗaƴi toj to ma hañña mballen yumunkari salma aɗa nder ɓorno kadi beeco so ɓornima beeco hande gara tan kaddoɗa ɗum tan kono kadi dirtoɗa wudere ni beeco wona no waɗi ko style waɗi ko feeling yo mère dox daje moment foof mo worniɗa beeco sax say to kaɓirɗa ɗum beeco sax sa haɓɓi ɗum déjà aɗa foti ɓallinde cuuɗay mbaɗa musique mo gandanɗa ɗum tambi tam dokken mbaɗani ko an ɓannuma wuuri hande ni gartirɗa mais bon mbiɗa arta min nene mbiɗa haala hen min nene ko
Mami Safari sentir do quoi. wi wada jonge. Salma Banan ko wuli. Safato. wadde rokkama konngol A wi joni so neɗɗo jonge gorko wiyatma debbo makko watni walla waddum min de ko horam ñamde mi watta utiliser des produits non des produits mi watta ɗum utiliser aɗa ko mi jodda janngo e jamma Sa ala rewi mama mbada wala serma. so yiɗi yo seera Ala mi ko dum non woni conséquence o. wallahi lazim Eh ko woni mi watta ko ganduɗa hoorema watta min bandam min watta e watta ɗum ko haaji makko mi watta min watta wallahi mi watta assalamu aleykum wallahi yo ya après wi yaari dare. sinetireyam e on ɗen goto winda ndara bandu makko nder bandu anda koko woni bandu mi ñaagaki allah wadde on bone bandam mi on ɗo ko Salma haali min watta ɗum wallahi ɓe jaafumi rewɓe amen rewɓe bandiraɓe Haalpulaar en général eɗen jogui on complexe peut être joni nene change parce que joni Ibisa ɓe joni yimɓeɓe foof puɗɗima finde e famde mais heɓe ne jogui on complexe heɓe ne jogui on complexe par ce que mbiyata ko ɗum ɗo ko kecce hen e min mi watta ɗum hen c'est pas parce que aɗa waɗa ɗum tan henna ko hunde bonde wona non bonde par ce que ko danger gonɗo hen wona anda parce que kala ko weltinta joom galle ma par ce que anda ko fewnira kala ko yema sanati google andari ɗon ɓe kalnet conséquence uji ko produit arani Salma mi salaki ko ene wawi wonde taw sikka naturel makko wima naturel par ce que anda ko woni nder moɗon kala ko wona naturel o haɗis mais non affaire way mujjude e kolto hede mi haala non affaire way mujjude en way mujjude mojje ma taw mojjane mo dum don ewa to so jii hamin kala hono ɓen parce que ɓen wona ko hewɓe en jahe maɓɓe woni te kamɓe ko banggue dermatologie woni liggotoɓe ko fati e cellal ɓandu nguru neɗɗo ko toon ɓe yahata ɓe ittoya produit ji maɓɓe ko toon ko produit gandanɗa ni ene safra ni wona par ce que des fois yen ɗon yeeye 200 2500 godduma on sirani mi salaki ko kalɗon ko par ce que kala ko waɗi avantage ne waɗi inconvénient wallahi kala ko moƴƴi ene woodi ko boni wallahi par ce que won jooɗinoɗo ne haala anecdote goto o suka debbo goto ma no jogui joom galle mum kañum ne sehilama makko mbaɗimo incité ya wad pat dentifrice saɗa wonde joom galle ma o yi ha o wowi ɗum so jooɗima ndiyam wonta koye yaltude e mon joom galle makko yi ha wowi ɗum wimo sa waɗani ɗum mi wondata e ma ewa to ɗum noon kasi foof voici les conséquences wadde jonge en ɗum ɗo en foof addi hen cela veut dire non non kanko o waɗi gorko mo yi hen hoore mum tini hen hoore mum kanko joni o yi o ñawi hen o yiɗi wadde rekkile gorko wi kañum ko ɗum hokkata ɗum plaisir voilà o yiɗi accude gorko seerimo hen kala kala won ko wattinta ko ɗum woni normal kala kala won ko wattinta ara ngo waɗ ɗum ene waɗi hen waddanta frise nder banduma ene waɗi wallahi wonɓe majjani kala ko wallahi majjani woɗɗum ɗo ɓe ƴewata ƴewde taw ene moƴƴi e maɓɓe walla moƴƴani ɓe ngalat tan ko wona welnude ko kaaɗi melam wallahi ko kaaɗi bonde welnude hol temps waddude sinu ho ha dow ko allah waɗe ma ko anda ɗum ɗo wiyete aldak ko set ɗum tan moƴƴi e neb ene moƴƴi machallah ene moƴƴi produit ji dayi ɗi ganduɗa ala sens he an ko gollay um koy e bande goto mo gandanɗa hande ƴewata sa waɗi ɗum essai a wanni ɗum joom galle ma tan weltos ko fawiyata ko nde yëkkati caabi oto joxla walla kadi tukkere de fami wonen worɓe ko ɗum jiiɗi wonen worɓe arandi kadi debbo saha foof no mbimi nani aɗa foti yaltude banggue goɗɗo mo gandanɗa joom galle yiyanoma mais sa haaɗi e style goto tan mo gandanɗa so ala e ana yiɗa ñamde ñen foof maaro e liɗɗi ah bon madame Silay dan des fois koye debbo ne jogo complexe sa wayno hono Raky Diallo en wayno ɓuttidde mbiya sa ɓonima ɗum ɗo henna yoɗota joom galle mum henna ɗum neɗɗo kala ko no poɗɗa foof aɗa jigui wuttama neɗɗo mo poɗɗa foof jigui wuttama tawi foof non ça dépend pas de koye neɗɗo e hoore mum e Raky kolto min debbo goto waɗatno kam expliqué oyi kanko somo lelo jamma so ari cikkara won ko yaade boîte aɗan ko wiya
o waɗat maquillage somo lelo talon wima ko ni fotata te nuge ɗo ɓornoto comme mbiya o won koye yaltude o yo lelo nuge ɓuuri yuddude kay talon eyyi kadi rosa arandi rosa jamma e rosa ñalawma wona goɗɗum aɗa foti debbo esa foti jogade rosa e jamma rosa jamma sa ɓornima hande a waɗi sodo homo jeeɗe aɗa foti ittu rosa ma mbaɗa wala mbaɗa lippo lèvre ɗum ɗima o lippo jamma ɗum hande sa yeehi hiɗa mas dalifo ɗo mi jogui ɗon iwadde sa waɗi rosa makko iwadde innene mi cikka ko pub rosa jamma sa waɗi iwat monnen koye hen pijat tan ɗum nga fijirde tan ko entre rewɓe kadi ko entre rewɓe kadi henna entre on noon ñaguire minen ko noon ɓe pijat tan kadi aduna ko ma welne resaɓe o miɗi reset minen wonɓe ɗoɓe fof kadi koye dewle cuulel ala ɗo ga cuhlelaɗo minen fof min woni koye dewle emin gandidani ɗum e o wi noon neɗɗo yiiɗi joni ƴamde mi wiyata ko min koye dewle monani tegal de min ko célibataire te ɓuuɓol ngol ari décembre ari ko femme cherche mbeɗem ɗo de ndeysan pourtant mbiɗa wayno yimɓe fof mbayi mbaɗi entre nous ɗum tagui min mbaɗani he invité par ce que mbiɗen tan komin 4 personnes 4 femmes mi sikko yoni e hakkude amen jarani komin mbaɗa invité par ce que temo haali ko affaire rewɓe a faami kono dia oɗo rakki wi nani gorko kadi foti wadde jonge Ay, haalnani foti kaltar yaha hayso ɗoftanima hayso ɗoftanima to un pied mon waɗi pied waɗ apprécié min mi yiyan worɓe de wonen mi yiyani sa dari mbaɗa holla ɗumen feruji ma an sel yesam ɗum ɗon nana wona e whatsapp la tiktok xaalis mum ñagora hay gorko mum xaalis mum ƴetta yaha marché so tous les nécessités ara weltini gorko mum ene tampere maayo waɗa ha feewa gorko hay wiide ɗum machallah hamon daariya ɗum bañ goɗɗo so wi noon hamon daariya ɗum bañ goɗɗo mais witti ko welani hamon daariya bañ goɗɗo jugno plaisir hande waɗandema janggo so ɓooyi waɗa ene wawi tacce so ariti mbiya waɗani jonge alors que ko ano saabi hande debbo foof ene yiiɗi so waɗi hunde gorko mum waɗa apprécié que dammem ko banggue gorko kadi so gorko ma waɗi hunde aɗa foti wadde apprécié hande wonen worɓe hande arandi ene mbiya mbi haalinani banggue rewɓe poti ɓurnani wise ɗum no mais gorko tawi mine foti wadde jonge jaaha coodana debbo ma ɗum ɗo bimbingaji coodnamo nuiseraji coodnamo ɗum ɗi aɗa foti annen kadi sodde kala san gornoɗa wallah kala son tout blanc ɗi ɗo tout blanc waɗaɗo ɗum ɗo no wiyetno desinaji ha jooɗi darakuji kadi wona darakuji daneyi tan wona rewɓe ko darakuji daneyi tan e woni darakuji mo gandanɗa mais kala ko jiɗɗa winde e windet hen non mbiman sa kala ko jiɗɗa winde e windet hen wallah andani ko heewi wonen worɓe aussi an to feruji fer to yeehe ha winda kala to jaaha mbaɗa commande fero windamma hen kala ko jiɗɗa windude gorko haalde gorko windama ɗum e fero même chose e darabo hay wutte gorko hay hande wutte gorko mo coronta gorko ma pour walde mum walde hay ɗum hande sa welama komin kolli Allah kadi tan woɗi eɗen gasa ene waɗe hen hay kas fof kay oɗo jamanu kay hande kalmo waɗani mo yorani yitere hande ko kangaɗo wona tangere ko mum wela an tan wela wasde wadde ko hangere jiiɗa an no wiyetnoni passiyen gayen non non aɗa wawi wasde wadde ɗum utilisé ça mais yo a waɗ jonge ha gorko ma welto e ma affaire o wona kolto aran ɓe mbima ndefu koye junggo ay jonge koye ɓandu c'est ça neɗɗo omo wawi waade no waari ƴew hayso ko hartuma ɓorni so dari mi fo daramo saabu ko naturel mo noon o wayi hande aɗa wawi wadde passi mbaɗa korompole mbaɗa jimbo ko ɗo barmani hokka gorko o itta hunde hokkuma taw e haala ma mais hande gorko ma aɗa jooɗo o ummima liggey o ñamani o yarani jeeɗa tan mbiya facture courant de ne ndiyam ne saabe école ɗi hayso mo jogono ñamde o kupti abtima kuppi o yewtidemo o weltidemo o gartira hakkille mo saɗa wiya ɗum hunde accu ha jamma kalna ɗum ko poɗɗa haalani ɗum fof jewɗon hen gasi a faami mais hande gorko ma jippo e sukaɓe ɗum walla mbiya gorko ma tiiɗi junggo tiiɗaɗi junggo holno namdirtoɗamo ay gorko ko cukalel holno namdirtoɗa hunde hayso asmanu wawno tellinde mo tellinat saabu no kaldirɗamo haala ɓe mbima haala wel koko sarah kono sa ari hunde fo ñangede saha fo wonmo an ko kala fo doole wayno oto wodde joom suudu mo ñi fof sahaji won guermo wona tendi ko won guermo surtout gonon dendira ay so woni dendira ɓuura welde nini won guermo wona dendi wonon confident tuji des meilleurs amis ɗum complicité kadi sahaji kadi
or won femme mario won germo sa ni won germo won mo charme yo wayno hande meddo yilirde yo wayno hande o wadam ma doha wadi hande nañi bingel goral tan hankani ngoppirima daga jom so yalti so yidde bo god affaire sa faram parce que yi der galle ga ho tan yoni so yidde bo ni sikal gorko haaldare mo mais tant comme ayti grand femme grand dame galle mo dum wadam don dame modo mom gandana he place mudum do wadi hay so yi fotte jaari sa bi nyangobi wadi hunde fof kany wattam ko di fajiri ni ko jom galle mi watta charme ko madam ko ponam hebdem hebi ma pari non hande goɗɗa ɓeydude ni wonani jamma hay so kihide borno ko gandanɗa onon tan woni galle mais borno ko gandanɗa ko ɗum si jalta mbaɗa jagade mbaɗamo sarme no baddama sarme haw resma wadɗo sarme no haw ɓeyde tenge gollamo handa wona debbo mofta jewode do han il faut walla aɗa dognamo e suudu hen arandira kolto min meeɗino yiide aran ɓe mbima debbo o resni lembel hula mais kanko lembingel woyanno kanko jeewo hay batta safani mo ay so gorko ari e hakkunde gallo waɗi yimɓe ni o yara gorko yo wombumo ƴefte enimo ɗo fiya o kanko gorko mo ala jogu inde mo jogui inde machallah te lembingel nendere ne maya mette te so woni normal ko jeewo fori yew jeewo waɗi firi kañum wondaka haydara amin ɗum somi yi ɗum an a welat jingande mais hunde fof ko hatar nimɗo ɓuusoɗa ɗum inde mo poɗɗa noddir ɗum or jogo complexe gorko ma sa yiɗi a wi aɗa waɗi jonge neɗɗo haɗa anndede aɗa waɗi jonge dëgg yo complexe hakkunde gorko ma ittu ɗum premier pas so dewgal min kaari yo deede yo min ɗum fof welani kam miijo mon cakkitiɗo en waynodira e bandiraɓe e jaari min le rek mbiyat ko émission fotani gasini saabu affaire o no weeli machallah mais min mi wiyani rewɓeɓe eyyi no wawi yo Allah wawi arta min mi wiyani rewɓeɓe mais wonɓe onon sibi Allah mon saabu e waɗi rewɓe jiiɗi wadde jonge mais ko worɓe mbaɓe gon ko goppani ɓe hen wayno denɗa men bammu kaari en ali faalen duudi en a jiyat debbo mum ara ndeysan yiɗa fijjude mum ene holla affaire gayde sa yalti aɗa wona mbarodi nder galle sa yalti gona ulunu boowal ɗum ɗon goppe ɗum saabu neɗɗo ala sona debbo mum debbo kadi ala sona gorko mum onon tan mbawi fijjude onon tan mbawi jaldude mino noon jiyami Allah kam gorko mo ganda taw ala complexe comme min kolito anne konngol ma cakkitiɗo mbaynodira kadi e bandiraɓe rek bon min mbiyami rewɓe mo gandanɗa waɗi complexe e worɓe mumen ɓe yoɓe guittu complexe o par ce que debbo fotani jogade complexe e joom galle mum de même que joom galle o kañumne fotani jogade complexe e joom suudu mum hande joom suudu ma e jogo complexe ma sah mbaɗa feere ha complexe o iwa de même que debbo gorko ma e joguema complexe mbaɗa feere ha complexe o iwa ko andi gutoɗum wona wiide gorkam e joguema complexe tan a watta e hunde joom suudu mi joguema complexe a watta e non gorsude o joguima complexe o goɗɗo waɗ pas sa waɗi premier pas o changeane a waɗi deuxième pas so ɓoyi tan o tawtete affaire o ko noon kadi gaccon yimde lampaji ɗi toppirɗon worɓe moon ono worɓe kadi toppirɗon rew moon surtout mbiɗa haalde worɓe mo gandanɗa debbo ma yaha sooda waɗa hunde fof pour weltindem hay merci jarjof walla wi ɗum machallah ko ɓorniɗa ko yooɗi a heɓata hen wiyatma pourtant jarano ɗum guitte ɗum par ce que ɗum ede taga debbo wadde découragé ha gandanɗa wonta weltine ha tagma an mariage moon ene wawi rewde ɗon adda distance ha dewgal ngal iwoɗon walla jaha dusoya goɗɗo ɓuuri hewde ko ɗum waɗata noon nde ñaguimo gacconen haqqille no feewi kala komin kaaliɗo ko fewani gandon ko yaaka ko minen emin jaafo hen emin jallo hen kala ko feewi kadi gandon wona minen ko jomiraɗo Allah subhanahu wa taala mi salmini wursoguinaɓe no feewi mi accani hen goto mawɗo e cukalel mi salmini kadi caméraman uji ɗi Ali Fall e oɗo Doudou mi salmini kadi joom gallam Tisma Sy merci si sawani Salma ewa ko wiide tan wonde debbo emin debbo foti ko wadde comment on dit ça daro debbo gorko mo wara jonge jigéen makko perch walla du degg diɓe fof no jogui droit fewnude banggue makko debbo no jogui droit wadde jonge gorko aussi même chose an so woni gorko a resi debbo makko
fijje makko jalda e makko hollami ko an tan mi yiɗi ala mo jini sona wallahi wallahi wona goga tigi an debbo hollo gorko mi ala mo jini sona ko awni aljanna min ko an tan min jini affaire wala complexe kono sa woni ala si debbo makko a fijjata e debbo ma jalta e debbo ma aɗa jalda e worɓe hol sens debbo e galle watta so woni jino wadda jini obse pada hawara or makko yiɗo danima debbo danima ha indara mata a yiyaade gorko aɗa fewni ha feewi ndeysan gorko arta ɗum ko defet sino wallahi welani moi je préfère ko gonon simele simo gonon funeɓe ne weeli ko jidda hande naggam ene weeli ha maayi suudu ko ma fewne ha feewa belnen ha aduna wela ma welne aduna wela ma welne allah ay goɗɗa won lakara e foti welde ewa machallah mi salmini dondo amed samba pari fouta ngara jiya ko hora jewna mi salmini famata lam ñang moƴƴo baba lam kadi mboɗo weltanene ousmane gueye yiɗi debbo makko machallah ousmane gueye ous gueye yiɗi meɗam pacculi machallah sa ari galle makko a andan carrément gorko nam ɗo hen alhamdulillah mi yiɗi oɗon couple am préféré ndeysan sa ari galle makko a yiyat ko yoodi ousmane gueye yiɗi meɗam pacculi machallah meɗam pacculi o so hay so miiji hunde tan o andi ko miiji koko woni o toppiti debbo makko o yiyata lawol ni o yiya wutte on yore debbo ma sooda ne weeli kam machallah jogar wayde de ousmane gueye machallah walla joni balle maccine battane makko amin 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 machallah okay ko noon hande ko ɗum wonno temmen woni jonge yodde guite on nani ko min kaali ko hen kadi kala ko moƴƴi hen gandon ko ɗum wonno sababu o yettinde on ko moƴƴi kala ko boni hen gandon kadi neɗɗo woni timmani wadde moni fof yenene foti tinnade e dewgal mum woni banggue debbo e gorko moni fof ne foti weltinde goɗɗo wonon giƴiraɓe wonon wayno sukaɓe joguiɓe 5 ans ni pijon jalon galle o weela moni fof yenna wona e jaam mon saabu so dañama jaam tan machallah wadde ko min dokki won rendez-vous yenna ha dimanche gartoyo so hawri welede Allah mi salmini kala yeeɓiyankoɓe Pindi TV mi salmini équipe technique o e ardiɓe galle ɓe on jarama ha dimanche gartoyo so Allah jaaɓi